Allah wi mo hirsi, o hirsidi, Allah wi taƴi koyɗe, o taƴi koyɗe o joƴƴini bangi, heddi kanje nayi ɗe, Allah wi mo waɗe wowru, o rendini kanje nayi ɗe fof waɗe wowru, waadi unu gala mo loppo, o loppide kanje ɓoro majje tew majje fof, koye nayi ɗe omoni joƴƴini bangi, kanje ɓoro majje tew majje o waɗe wowru, o waɗi hen unugal o loppi. Ndeno loppi o rendini tengu e ɓoro o foof ha woni mana dakkere wotere no mbaɗo o kodde ni mana hoɓe o joom galle ye ɓutɓuya mawtuya mawlaya ya wajaro ye muntahar amale billahi ya إلا سدان فلا يتيل يا برو يا مغرب العبد للمولى مواصله يا من يعام إلى أكنافه البشر شيخ تيجان يا مرتضى الحليف حرف النداء ويا يا كل مناد انه وطن يا سر يا امن يا مهوى يكون اذن ويا امان ويا من وحي يا فخر يا ذخر يا يسر يا كنز العفات ويا مختوم مختوم يا معلومة تحر ويا مميد أبا الفيد إلهي ويا لختك ويا مميد أبا الفيد إلهي ويا ويا مميد أبا الفيد إلهي ويا مولاي يا أحمد تجاني يا وزر يا قدوتي يا إمام قدوتي وملا بكعبة الحاج المحتاج يا هجر شيخ جان نطوف حولك ما ننكين عبد منا طواف حولك حيث ربه الشكر شيخنا إن اللغاثة في قلب الجيوخها تعظيم قدرك عند الله يا قمر وفيض راحتك المثلى لجودكم فليس يلقيه بحر ولا مطر شيخ تيجان لم يبك باك أتاكم مستكن أربا إلا وفارض عن الهم والضرر شيخنا أنت الملاذ العظام الصادق من جلي أنت المعاذ غضا الأهوال تنتشر شيخ تيجان أنت المعين وأنت المستعان وأنت المستعان وينهى نحوك موي إن جوني mataw baɗannoɗo présenté o mataw juum o wi accee ɗo laawol eɗen dañi koɗo en dañani koɗo dañi en ko joom galle o woni Cheikh Oumar wi chéri Mamadou Habib o ko joom galle wona koɗo en dañi hoɓɓe noon bandiraɓe miñiraɓe mawniraɓe esiraɓe jiidaɓe asko jiidaɓe anniya jiidaɓe leñol jiidaɓe yidde mana seɗɗe fuutankoɓe paal e dembankani ngal e lingeri kantongaji capantati e tati hinde wotere ina henne wiye seɓɓe ina jogi mana leƴƴi jeenayyi ina jogi leppi sappo e ɗiɗi ɗi laamoto ina jogi jettoɗe capanɗe jeette nayyi kaɓama golwole temedere e golwole sappo e joyyi e nder Fouta ɓen goni seɓɓe ɗum woni mawɓe fedde seɓɓe naɓɓe joni ɓe teddugal moɗon ɗo ko entre parenthèse
ezo ferme la fara seede na biijo wonde Allah ina waawi warde wurtina joni joni taw joomum wona nelaaɗo Allah wona waliyu Allah. Mbiɗen annabi Ibrahima ko gooto e annabaaɓe ujunnaaje temedere ujunnaaje nogas ujunnaaje nayo Allah adi fermude gouvernement o suɓi ujunnaaje temedere ujunnaaje nogas e nayo ɓe mbiyete annabaaɓe ɗum woni parlementaire o suɓi e nder ɓe temedde tato e sappo e nayo ngoni rusulu ɓe ɓuri forde ɗum woni comité central o suɓi ɓe temedere e nayo dokka defte ɓe ɓuri forde ɗum woni gouvernement ministére uji e secrétaire d'état e o suɓe ɓe joyo mana Ibrahima e Nuhu e Moussa e Isa e Mouhammad ɗum woni ministére d'état chargé de nangam walla nangam ɓe kadi ɓuri forde o suɓe ɓe gooto woni vice président de la république woni secrétaire général woni président d' assemblée nationale o waɗetake motion de censure kabine makko yanata o yaltata woni Mouhammadou rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɗo woni gouvernement Allah ko Allah aji fermude gouvernement caggal Mouhammadou noon so ɓenni windere nde fof ala lural ɓuri moƴƴude ko Ibrahima omo jooɗe leydi Allah hollimo ko woni asamanuji jeeɗiɗi omo jooɗe leydi Allah hollimo ko woni e leyɗele jeeɗiɗi o Allah gueɗel gootel ne heddi Allah wi hol ngel oye kollami no mbardata ino gurtinirta joni joni Allah wi mata ka jedduɗo o yala no mbardata ni kay moɗani ñande wommoɗiya maɓele nawe garta kono gurtinirta ni jakimi temi yiiɗa fadde ha yawmo ƴiyamaɗe jinmi ko yiide joni joni Allah wimo ƴeew ndiwri oto waɗi yimɓe ƴeew ndiwri ƴeewa hen nayyi o jaggui dutal o jaggui ciilal o jaggui jeeyal o jaggui daddo o jaggui nayyi fof hirsi o taƴi koye ɗe o joƴƴini bangue kanƴe nayyi fof o renninineɗo gootel o waɗe wowro adde unugal o loppide kanƴe nayyi fof haɗe laaɓi ha tengu e ɓorongo e yiyeɗe fofof mana woni dakkere ne mbaɗa o koddini omo nokka omo fawaɗa omo nokka omo fawaɗa ha woni dakke jeeɗiɗi o fawi ɗum e dow hayre Allah wimo ƴettu koye ɗe o wacci koye ɗe Allah wimo yaa to to welma fof o yaa o heɓoye 1 kilométre omo jogui koye ɗe mehe dakke dakke jillodirɗe tewe ɓoro ɗe e leeɓe ƴiyeɗe mana omo weddi ɗum e dow hayre oy nodduɓe Ibrahima wi eheyi ma dutal eheyi ma ciilal eheyi ma jeeyal eheyi ma daddo kanƴe fof ɗe guurti ɗe gaari eɗe gonnino ɗe goruno goto fof seŋe hoore mum juumani Allah wima yiiri guite ma o wimi yi duwawu Ibrahima woni sababu Allah wutini ko mayno loppa waɗa dakke dakke saabu duwawu Ibrahima wutini ɗum ha darima ari oɗo Allah baɗanno ɗum Ibrahima o ene ronki wurtinde Mouhammadou rasulullah e nder kamɓe mum ha haalda e goto e leñol he ruto e place mum lelo ala woni jaabowol ko Allah ronkani ɗum noon ko ni wona nelaɗo Allah haali wona Cheikh Tidiane haali wona Cheikh Oumar haali wona Alhaji Malik haali wona Sirim Bamba haali wona Sambay Demba haali komo yeddetake o sa yeddi gona kefeero sa mayi kadi naata jayngol holno wi dutoɗen e hoore conférence wonno hoore conférence min ko hono ɗum worata ɗum worata ko ni Allah tabaraka wa taala o wi wa id qala ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mawta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fa khudh arba'atan min at-tayri fasulhunna ilayk thumma jal ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma aduhunna yatina naka sa'yan wa'lam anna allaha ala azizun hakim aya o woni koto suratu bagaratu o jippi ko madina Allah tabaraka wa taala waɗanimo ni mana ha gasi Allah baɗɗo duwawu Ibrahima woni sababu wutinde ndiɗo ndiwri dari boowal ha wuuri resodiri e hoore mum jibini e ronkani wutinde Mouhammadou rasulullah ayeje ɗe goni koto suratu bagaratu mbimi on mana simore nde jippi koto wiyete mana ha joni madina toon munawwara ko toon mana toon ƴeewoy to simore nde mana mo ndi soko tawi Allah jaɓi numéro aya o ko 260 ƴeewon kamilu Allah o moon taw fof ɗum woni quatrième témoignage Allah ina wawi wurtinde ko mayno haalda yimɓe humta haaji mum taw joomum wona annabi wona taw nelaɗo cinquième témoignage seeɗa joyɓe
jiyaɗo Allah ngol konngol wii o wiyetee ko Usayru, ngol konngol wii o wiyetee ko Aziz, ko waawi heen wonde fof o jeyaa koye yimɓe Bani Israila limtata mo koye annabaaɓe, enen noon limteten mo koye waliyaaɓe. Nde buktu nastar keefeer o yani Baytal Mukaddasi heeli ɗum duppi jama ka, duppi defte annabaaɓe gonnoo toon ɗe, dahibiɓe annabaaɓe wonnooɓe toon ɗe, wari ɗum haa laaɓi, suɓi wuro ngoo heeli ɗum haa wonti mboorndi. Kanko o waliyo Allah omo heddi, walla jiyaaɗo Allah omo heddi, omo waɗi mbabba makko, omo jogii hudu suru ndiyam, omo jogii faandu, ina waɗi ƴibbe. Fuutankooɓe heewɓe ne nganndi ko woni ƴibbe. Omo waɗi ƴibbe faandu haa heewi, ƴibbe ɓenndude omo waɗi heen, omo yooɓoo e kuditel makko ndiyam, omo waɗi bamndel makko. O wirtii Baytal Mukaddasi, o ƴeewi ngoo wuro no dari duuɓi ujunnaaje ujunnaaje, no wuro ngoo foti nii, ene wayi yoodde nii, ene wayi moƴƴude nii, ene wayi mawnude nii, e annabaaɓe leliiɓe heen ɓee, ene wuro ngoo wontere ƴulmere wootere, sumii bonii ɓawɗiiɓe kurum. O wi haa goɗam hol fof no Allah waɗata haa wurtina ngoo wuro, ina aamno. Omo naamnoo hoore makko, ndeeno joomnii konngol ngol tan Allah wi o maayi, o maayi kanko e hoore makko. Nde o maayi mbabba makko maayi duuɓi temedere, mbabba makko teew gasii, nguru gasii, ɗaɗeeraaɗo gasii, heddiima ƴiye dappuɗe. Kanko o heddiima maanaa ko maayɗo koye ƴiye dappuɗe duuɓi temedere timmuɗi. Allah wiimo wurtu, o wuuri, o ummi, o jooɗii. Allah wiimo ko naamninoɗaa koye hono mbaɗanni hami wurtina ngoo ɗoo wuro, aan ko leliɗaa ɗoo no foti. O ñalawma timmuɗo nde wonnoo ñannde o maayata nde ko subaka, nde wurtan nde ko kikiiɗe. Allah wiimo alaa ko duuɓi temedere ƴeew ko mbinndunoɗaa koo. O ƴeewi dato o omo jogii, tawi ko jaltunooɗo omo ɗanniimo winnde dato o. O calcule hawre ñalawma haw duuɓi temedere nde ko o maynoo. Allah wiimo ƴeewa mbabba maa ba, mbabba maayɓe ñalawma gooto ina wayani, o tawi mbabba baa mooƴi heddaaki heen sowonaa ƴiye dappuɗe. Allah wiimo ƴeew ndiyam maaɗam, o ƴeewi hudu suru ndu ndiyam no wayno wannoo, wulaani ɓuuɓaani no ƴoogirnoo ɗum. O ƴeewi ƴibbe makko ɗee, o wannoo e faandu omo yooɓi, ƴibbe ɗee ñolaani mbaɗaani gilɗi mbaylaaki. Allah wiimo ƴeew mbabba baa no moƴƴi. O ƴeewi mbabba baa, Allah waɗee mbabba baa teew, waɗi heen ƴiiƴam, waɗi heen nguru, waɗi heen ɗaɗi, waɗi heen mbuwa, waɗi heen raɗo, waɗi heen leeɓi. Wii mbabba wuuro, mbabba wuurti. Wii mbabba hani, mbabba daree yeeso makko hani. O wii Usayru kibaaru, o wi wallahi mi laaɓaama aɗa waawi waarde, aɗa waawi wuurtinde. ƴeewee oon Allah barɗo Usayru duuɓi temedere, wari bamngel mum duuɓi temedere, ndiyam mum waylaaki, ƴibbe mum ñolaani. O wii ɗum yo wuurtu wuurti, o yo ƴeew mbabba mbabba mum wuurti. O Allah guurtinɗo Usayru, wuurtini bamngel mum duuɓi temedere, ronka wuurtinde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo windere nde fof tagra sabu mum haalda e gooto e leñol ee, maanaa haaju mum haa gayno ruttoo e place mum. Hakkille jaɓi ko ina wona, sabu nelaaɗo ɓuri on martaba. Hono warata ndutoɗen e thème de conférence, hono aamnortoo? Aamnortoo ko nii: wonaa nelaaɗo Allah haali, wonaa Alhaji Malik haali, wonaa Seyh Oumar haali, wonaa Cheikh Tidiane haali, wonaa Serigne Bamba haali. Haali ko mo yeddetaake o. So a yeddii ngonaa keefeero, so a maayi naataa jaygol, on en ngaldaa ɗum affaire. Holno Allah wii tawde mbiɗen kono aamnortoo? Aamnortoo ko nii: Allah tabaraka wa taala ko nii Allah wii en, maana haa jooni to Qur'an: kalladi marra ala qaryati, on Allah on maana haa jooni jeyaaɗo Allah, bittiiɗo maana haa jooni wuro ngo ngannduɗaa, wuro ngoo maayii no mbiɗen nii, wayii no wayi nii duuɓi temedere ɗii, caggal muɗum wuurti. Mbiɗen Allah wii ko kalladi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusiha qala anni yuhyi hadhihi llahu min baadi mawtiha fa amatahu llahu maitu am thumma ba'athahu qala kam labista qala labistu yawman aw baada yawm qala bal labista maitu am fanzur ila ta'amika wa sarabika wa lam yatasanna wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan linnasi wa anzur ila al'idam kayfa nansuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu inna allaha ala kulli shay'in qadir. Ayo woni koto suratu bagaratu, o jippii ko madina numéro ayo ko 259. So on ƴeewiima on taw toon
ɗum woni cinquième seede allah na wawi wadde wurtina goɗɗo ha humta ha jum ala ko haali nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam. Sixième seede jeego ɓiytu allah ina seedano sekkijani wonde yiinire nelaɗo haalde mum holi o seeɗa annabi biyeteɗo Moussa eɗen ganda o wadde allah batuji temedde jeegom batu fo o haaldi hen allah konguɗi temedde jeegom konngol fo ina waɗi temedde jeegom gandal kanji fo kaldete laawol gotol kanji fo Moussa nandata laawol gotol ɓe mbi ona amnorto oyi allah leysa ka misluhu sey huwa samiul basir allah wi nandani haydara kono ni yiyana nana ndeke noon neɗɗo ma haala ngol konngol jofna nde haala golngol allah wi nandani e yimɓe ɗum noon toon o worata ujunaji temedde jeegom konngol ɗi fo allah haaldata gotol kañi fo Moussa nandata gotol ɓe mbi ono warata oyto allah na haala tuggude e hoore ma koyɗe fof noppi meyi wontata lekko o haalduno e allah ki ñande o haaldi ɗon e allah nde e 11 décembre ɓennuɗo o 87 mbalmi koye les lekki he ko duuɓi ujunnaji joyyi e temedde nayyi e capanɗe jeetati duuɓi jeetati hikka ha joni mbiyatami ɗo ɗi kecci aljuma 11 décembre ɓennuɗo o e les lekki he mbalmi ha joni mbiyatami ɗo ɗi kecci ɗon kanko Moussa o hooti o haalani bani israil en oyi mi haalde allah wi nanggam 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 ɓe mbimo wona gonga o wi joni noon hono mbatton ɓe mbimo dokkamin seede o yoli seede ɓe mbi min jaada e ma min nana ko nanɗa ko min nana haalal sowona ɗumin jaɓata o suɓi sukaɓe capanɗe jeeɗiɗo e nder jamma hen kamɓe foof ɓe mbaɗi danandi ɓe kellifa saabu hellifa ka wawa darade on place capanɗe jeeɗiɗo gorko ɓe gari ɓe daari e les lekki he Moussa dari capanɗe jeeɗiɗo gorko o dari Moussa wi e allah an de kaldunomi hanki kore jam noon jeddi kam mbi jonaka so wona kañumen e koyumen gara jiiya nana allah haalde Moussa temedde jeegom ujunere konngol ngol kanji fo Moussa nani kamɓe neɓe nani eɓe gandi ɗum wona ɗemgal aade Moussa wi on nani ɓe mbi wallahi min nani emin janana ɗum ɗo ko haala allah Moussa wi yoni on ɓe mbi ala komin jonaka Moussa wi ko jiɗon goɗɗum ɓe mbi arinallah jaɗatan yon min jiɗi ko yiidi allah karema min gandano way jibrilo haalte dow mabɓe wi maaye kamɓe fof maaji caɓan jeeɗi gon Moussa deƴƴi jaaki ha takusan duula Moussa wi allah an de ko mbaɗɗa fo ko an wela ɓeeɗo yumiraɓe mumen babiraɓe men no guuri ko sukaɓe tokas suɓanoɓe yongol seedeji fotani namnade yiidema so wona majjuɗomo anda min hooram mi namnaki ɗum kamɓe noon koɓe majjuɓe ɓe ganda joni kamɓe caɓan jeeɗiɗe ɓe maayi somi hooti hono mbiyanmi koreji mabɓe mi wiya koreji mabɓe ɗi ko min waɗi silama soppidaɗe mabɓe ɓe mbartomi tawmi yettinani nelal ma ngal walla mi wiya koreji mabɓe ko allah waɗi ɓe ɓe mbiya ndeke o allah ko ñangguɗum min kaydi ɗum rewde allah haalnam no mbaɗa ɗum o wayi allah kono dendiraɗe o yi allah haalnam no mbaɗa ɗum allah wi mo mbatta ko kala ko miijiɗa ɗon e ɓerde ma ko waɗ ɗum oye miijimi ɗon e ɓerdam ko ya wurtinanam ɓe ɓe tina ɓe mayino noon ɓe koota ɓe kaltana koreji ɗi allah wi mi jaɓiyo ɓe gurtiri goto goto noon hen goto wurta ƴeewa oya tawno ñooli ha waɗi gilɗi hen goto wurta ƴeewa oya tawno ɓuuti ha ina wayno mbabba ina fusa no feɗɗito ha kamɓe caɓani jeeɗiɗo ɓe fof ɓe gurti e duwawu Moussa ɓen mbiyete kooti ndesi jibini ngol leñol wiyete jifa ɓiɓɓe jibaji saabu babiraɓe mamɓe mayino ɗum woni jifa eɓe jogui leƴƴi tati eɓe jogui yahud eɓe jogui israil eɓe jogui jifa ngol ɗo leñol wiyete jif saabu ko ɓiɓɓe jibaji mayinoɓe gurti gaari ndesi jibini ɓe sababude duwawu annabi Moussa wurtini capanɗe jeeɗiɗo gorko ha ndesi jibini annabi Moussa mbiɗen duwawu makko wurtini capanɗe jeeɗiɗo gorko ha ndesi jibini allah ina ronka wurtinde Mouhamadou rasulullah tawa hay goto duwaki ha wooda kalduɗo mum e leñol he ha joɗodira e mum e place rutto e mbaldi mum lelo jaabowol men fina amno wona nelaɗo allah haali wona Cheikh Tidiane haali wona Cheikh Oumar haali wona Alhaji Malick haali wona Sirim Bamba haali haali ko allah sa yeddi gona kefeero sa mayi naata jaygol on en galda joomum affaire kono allah wi duttoɗen hoore tem conférence men hono ɗum worata worata ko ni
ni jogal mo ni yidi kono dum wara waqtara musa qawmun 70 rajulan limiqatina falamma akhadathum ar-rajfat qal rabbi law sita ahlaktahum min qabl wa iyaya atuhlikuna mimma fa'al as-sufaha minna in hiya illa fitnatuka tudill biha man tasha wa tadi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khayrul ghafirin ayo jipi ko madina woni ko simore metende ali imran numero ayo ko 155 ton gari jewoyo 6e témoignage al inawawi wurtinde maynodo mo wana annabi wana nelado sakantum non nelado allah sallallahu alaihi wasallam seccemon eden jay sedde jeddo bi mo allah haali ko o sedde woni annabi isa jamanu mako de wari ne ko doctoragal joli allah na holla yinde o docteur na wawi opere o na wawi tun narinde o na wawi cardiac o na wawi saflude kangado allah na holla yimbe goddum ko buri dum hawnade wofdube ujunere o ummini dumen o wiyata ummo tan yel yamirode allah jom ummo njibina ko no gofde ujunere wumbe ujunaje saf o wi dumen matte yide mumbe ujunaje saf o wi kale kanyumen fokkal chefola la hen fikira la hen opera la hen o ummini wofdube ujunere o wumtini wumbe ujunaje saf o halni mumbe ujunaje saf o wutini maybe temede njedido hen chapande njoyo nguri ha ndesi ha njibini ha bibi umen kedde aduna o nanga bakere o maha o dum no diwri ni o wuta o ya won diwri diwa ya ha wirno gite yimbe yanay leji maya isa alayhi salam mo ganda ko bi maryam jawanno allah ha allah wala hokki dum bingel gel alda e baba te ha gor su sa wiide dum wona bi lawul allah wi mo woni reedu neena ma woni ton e leer goto di timmi o jibina o haali hay goto meedani nande e aduna biddo jibina windani hore mum tobbirdam sona isa kanyum windani hore mum tobbirdam nyando o jibina o dilli neena makko no wupoyno koleji di ndiri ngari tari mu mbi ijam maryam aliyara dubi jenay debbo yaltata julde saka jibin holto nda jangil bingel bama wana gofo o allah wiye kam yamirma neena ma wana gofo walla wiye kanyum yimtinda holto nda jangel do bingel ngel ala baba o wi min de jibridu nyumbani no mama mi wi hande woto mi halde hay goto kalde magel ngel isa gungol suwa tayede suwa fuket isa ummi jodi qala inni abdullah ataini alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran asiya wa salamu alayya yawm wulidtu wa yawm amutu wa yawm ubathu hayya o yimin bi demiko isa allah ma wadam annabi nala me modo ma allah wawnam tawreta musa ma jipina defte am defte wi linji hey onon be nayebe daribe do salamu alayya yawm wulidtu yawm danda yalla danda mi gite mon onon be mawbe be na jewam wa yawm amutu nyani ngar me may yalla danda mi bahe modon de julde wa yawm ubasu hayyan nyani ummitina mi nyani dang yalla danda mi bakatuji mon kewdi kanko windani hore makko tobbir odo isa gurtindo beedo may temed ujunaje jeedido hen temed de njoyo nguri ha ndesi ha njibini o wawa wutinde muhammad rasulullah ha day goto e kambi lenyol mum he ha wunta haaji mum neladu toy place mum jabol min ko omo wawi wona nelada allah hali wona sheikh jani hali wona sheikh umar hali wona alhaji malik hali wona sirin bamba hali ko ma yeddetake o sa yeddi wona kefer sa mayinata jangul benen galda mum affaire ndutto dene hore hala holi hore hala ka no wino no wonno hore conference hono dum amnorto ko dum amnorto ko ni allah tabaaraku ta'ala o wi
إذ قال عيسى ابن مريم إني أخلق لكم من الطير من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ اللكمه واللبرس وأحيي الموتى بإذن الله آية وني قد سورة آل عمران جبك مدينة نمر آية أوكو كارنت نوف سنغري يولو woni seeda jeeda biijo mo Allah ina seeda no sekti jani gel so wajibinede wondi ina wawi wuti nan dum nelaa Allah haade mum haade nyal aw seeda jeeda biijo pewden e wikem bato bato jeetat ko on pewden so Allah jabi holi o seeda ko woni annabi goto ni wi'e Idrissa o annabi mbino den wadi Allah boso yagal annabi o mo juula o mo hora o mo wirda ha waɗi saha goto o miiji omo woni e nangue boowal nangue nge wuli no feewi o ala lekki ɗo mooli o ala ɓuuri o ala taafie ko wifori o ala ko ɓokkori o ala e hunde te nangue nge tampinimo o miiji e ɓerde makko o wi e Allah min jooɗiɗo ɗo e leydi mbiɗo wawi wifade mbiɗo boowal so hendu ari ma tawam ɗo te ko nangue nge lorli kam hami natti yiide mi natti nandi e Allah kiba malaika jogiiɗo nangue ono wayi ɗum noon an Allah min ñaguimama malaika jogiiɗo nangue o ya hoynan mo nangue ngewasamo tampinde no tampinirimi min goɗɗo ga e leydi ni te nangue woni ko asaman naybijo jowi ɗum ko Idrissa de neɗɗo ga e leydi Allah waɗi ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi malaika lawol gotol cengdiri bibjo mumen mbaɗi kiba tiimi malaika jogiiɗo nangue o tan malaika o yani leydi sujji e joomam hunde foodi aɗa wawi so welimane kay wonat kono hono dañirmi ɗum gila takɗa leydi asaman ha joni min jogui nangue mbiɗa mawi gule mbiɗa wondi hen joni joni ujunna caɓane jeeɗiɗi malaika mbaɗani kam paray sewal hono dañirmi ɗum Allah wi mo dañirɗa ɗum ko goto e maccuɓam mo jinmi ina leydi nangue wuuli tone mum wino wulde mum ni an joguiɗo ɓuurata bonde o ñaganimama yomi hoybinande mi jaɓanimo ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi malaika ɗi gonanima hankkadi paray sewal ha yawma ɗiyam malaika o jooɗi balɗiɗi wi Allah minne mbiɗa ñaguima o jiyaɗo Allah ñaganiɗo mi ha dañmi on martaba dokkami yamiroɗe mi yami yiyoyamo mi juuromo mi salminamo Allah wi momo ñagantoɗa o dayi hedde maydi mum ko balɗiɗi oy so yiiɗi o telli kanko malaika o yamiroɗe Allah o tawi Idrissa o salmini ɗum omo waynu mbadi neɗɗo o wonde Idrissa balɗe tati ñande fo ñalta korka so hiiri ñama lawol gotol ɗo taƴi ɗo waala julde kadi ha weeta o ari a yaade o min komi malaika min ñaganinoɗa min jogui nangue nangue nana asaman nayi ɓiijo million ngaji nayyi kilométre keydi hakkude ma e mum Allah nani daade ma dow asaman uji jeeɗiɗi jaabi duwa uma waɗanimi ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi malaika paray sewal garanmo ko salmindema Idrissa wimo sa yeeyi somi nelima e Allah ma hal o yimi haalana kettuɗo e makko o yi mbiyanami Allah mboɗo yiiɗi gueɗe tati mboɗo yiiɗi yiide aljanna mi ɓeydo rewde Allah mboɗo yiiɗi yiide jaygol mi ɓeydo hulde Allah mboɗo yiiɗi yiide kaaɗeki mayde mi andano wayi mi ɓeydo ɗe hen tan malaika o rutti haalani Jibrilu Jibrilu haalani Ajra'ilu Ajra'ilu haalani Asrafil Asrafil haalani Mika'il Mika'il ɓuuri ɓadade Allah o jogui ko ujunnaje sappo e ɗiɗi wibde hakkude wibde e wibde foof ɗangal duuɓi temedde jeeta o jogui arsigaji yimɓeɓe on haalani Allah o wiruto mbiyamo neɗɗo yiyata aljanna e jangol naata aljanna e jangol so wona mayede o haalani Idrissa wimi jaaɓi mayde o wi a jayiɗo acca ɗo fitan kamne ko ɗum wawi Idrissa mayi leeru tati o wurti o yaade malaika o Allah wurtinimo o naate e jaygol o ƴeewino wawi musibbaji gonɗi toon ha gassi o yalti o naate aljanna o yi wele maji gonɗi hen ha gassi o ummi omo yalta o ari ha e damal aljanna lekkino ɗo ne wiye sajadatu ɗuuba ndewri ɓuuri ndi yawde ina yaaha e les lekki he duuɓi ujunnaji temedde jeetati yaltani ɓuuɓri ndi ko kiin lekki ɗuuba sirim bamba inniri wuuro mum tuuba nden o ari ha e les lekki he kanko Idrissa o ɓorti paɗe makko o joƴƴin ɗon
war yaay demal jibril bi ma yawna non ko allah hokkuma leeru jigi ngasi bam yejiti param der mo dal posu yagal jibril bi ma yawna ngando ya o yeto borni pado jodi haa fewniti o woni jettude besno jaljana mo nyaawu